أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. bandiraɓam mi salmini mi juurima mi yetti mi ñaguima yaafuya ko adi foof no mbiɗen ni ko yidde barkinorade e yidde malnorade nde taw noon koye jangtade jiyaɓe Allah ɓe ko hen yurmede Allah jippoto ɗum noon en gardini to poɗɗen ardinde ɗo e ñagade Allah e nulaɗo muɗum yo Allah rokku en hen ko padirɗen hen ko kala ko timmi hen ganden koto Allah subhanahu wa ta'ala e ballal mawɓe meɗen nde taw noon ɓe mbi so gamiri tiggu yooɗi ko jinnaɓe mum jaggi e balaɓe e so tawi wonko woni hen gandon ko maccugel Allah biyeteɗo Aliyu Abdoulahou Talla e ko toon kañum e Iblis ko kamɓe tigui rigui goni ɓe timmani ko kamɓe goni kala ko manki hen ko kamɓe mankini walla kala ko woni hen kamɓe goni on ñagama hen yaafuya nde taw noon haala weeɓani saka noon haalde no mbiɗen jiyaɗo Allah hoɗɗono oɗo ni mo ganduɗa sinno kam wonko joguinoɗen e martaba ganden martaba makko kono ala ko joguiɗen en ganda martaba jiyaɗo Allah o kono ɓe jiiɗen jakorɗen ene jogui martabaji ko ɓen nanɗen en haala jiyaɓe Allah ɓeɗo ɗum noon wonande ɓe nanano haala hanki ka walla ɓe keɗanoke messuji hanki ɗi ko musidɗo moon Aliyu Abdoulahou Talla ari ɗo e nayyi service l'islam ari ɗo e nayyi kirndol l'islam ene dawa ɗo en alarba muɗum ɗo ceerno Alhaji Ousmane Talla. Ceerno Alhaji Ousmane Talla noon ko gorko mo ganduɗa jibinaɗo e Hammadou Hounare e mawni e Hammadou Hounare mbiyen kono to wiyete cagatagal muɗum ko waɗi ɗum koye ladde e arti e Hammadou Hounare en artiri ɗon moƴƴere mawde kono sikki ala ɗum juutani weeli kono juutani on jiɗɗen haalde haala muɗum inchallah e rogere men premier nde ma en kal hol biyeteɗo ceerno Ousmane jinnaɓe makko ɗiɗo debbo e gorko e holde o yi aduna e holde o rutti aduna e ko ɗum wonata rogere men premier sen garti ɗiɗoɓol ma en kal ceerno Alhaji Ousmane holto janggi bindanɗomo ba e holɗo janggi ha alluwal makko towi caggal nde ummi ɗon hol lawol ngol o jaggi sen garti ɗon ma en kal no ummi to yano to hol leydi gondi ndi o yano walla hol wuuro wongo ngo o yano holto jooɗino holko addannomo ummade toon inchallah ɗum kadi ma en jubbu hen so tawi en gayni ɗum ɗon en gartiranmo haɗa Hammadou Hounare joƴƴinenmo ɗon puɗɗuɗen haalde e ɓuure makko ɗi ganduɗa kawisaji ɗi ganduɗa dokke Allah ko wiyete mujisaji ɗi ganduɗa ɗi Allah rokkuno oɗo ceernajo e karamaji ɗi Allah hokkunomo e teddule mawɗe ɗe Allah rokkuno oɗo ceernajo inchallah ko ɗum jogori wonde titode yewtere meɗen hannde ɗum noon bandiraɓe julɓe to mbawi wonde foof ɓe berlima e erago eɗen ñaagui hen ballal nde taw noon fulɓe mbi wuulago jamma ɗaccittake goto e ceerno Alhaji Ousmane Talla en puɗɗorima e yewtere makko ɗo e wiide so tawi a namnama hol jinnaɓe ceerno Alhaji Ousmane Talla e jinnaɗo makko gorko ene wiye Bokara e jinnaɗo makko debbo ene wiye Kouro ko ɓeɗo jiyaɓe Allah moƴƴuɓe iwɓe leƴƴi moƴƴi ko ɓe goni jinnaɓe muɗum ceerno Ousmane Bokara e ceerno Alhaji Ousmane yi aduna o hoɗima aduna 1917 ko nden wonide ceerno Alhaji Ousmane yi aduna won konngol wi ko 1918 nde taw noon mawɓe meɗen nden ɓurno wawde hisorade ko ndunguji kono sikki ala eɗen mbawi wiide woɗɗodirani ceerno Alhaji Ousmane so tawi en tumnima e 1917 o rutti aduna walla o wirni ko 1970 en paami ceerno Alhaji Ousmane hoɗima aduna o wuuri aduna e hendu aduna ndu o foofi e muɗum kana wona duuɓi 53 ndeke sikki ala wonnanoɓe inde ceerno Ousmane cikka ceerno Ousmane wuuri duuɓi 60 cikka wuuri duuɓi 90 an cikkannoɗo ɗum ɗon o iwɓe sikke ganda ceerno Alhaji Ousmane ko gurnam ɗam barkini
kono balɗe makko e aduna ɗe ene daɓɓiɗi. Oɗon ceerno Ousmane jiiɗo aduna 1917 taw koye wuro meɗen wiyetengo Hamadou Hunare ko ɗon o yi aduna. jinnaɗo makko gorko biyeteɗo Bocara Talla on adi windandemo ba, kanko e ɓi bam makko goɗɗo ene wiye Mamoudou Bocara. So tawi ɓe ganda Mamoudou Bocara ene jogui ɓiyum ene wiye Mamma Ndiaye, ene jogui ɓiyum goɗɗo no wiye Yaya Gorel, ene jogui ɓiyum goɗɗo no wiye Saybou Haby. ɓeɗo bam mabɓe o e ceerno Ousmane jiiɗi baba goto, koɓe guiɗiraɓe. Kanko oɗon Mamoudou Bocara e ceerno Ousmane koɓe guiɗiraɓe, koɓe ɓiɓɓe baba, koɓe guiɗiraɓe. Kamɓe naddi toɓɓana ba ɗo bam mabɓe ɗo ñalawma goto. Tawi ƴettimen ngol ɗo konngol koye Yahya Mamoudou Bocara. Sikki ala ceerno Alaji Ousmane no baba makko toɓɓanimo bano mawɓe Fuutankoɓe kewi wadde. Jangguinimo ɗon hijjo walla jangguinimo taroye hijjo e limtu, ha alluwal ngal o fuɗɗi yiide binde seeɗa jaggi jungo makko nayimo to kaw makko ene wiye Abdoul Wahabou Talla. Abdoul Wahabou Talla on jibini kaldowo e moɗon biyeteɗo Ali Abdoul Wahabou Talla, ko on jangguini ceerno Ousmane Talla ha ceerno Ousmane reeni hisibaji 4 e jungo oɗo kaw makko biyeteɗo Abdoul Wahabou Bocara ceerno Jingui. koye on o janggi ha alluwal ngal towi. E nder on sifa kanko ceerno Ousmane ko neɗɗo mo ganduɗa belɗo hakkille. E kaw makko biyeteɗo Abdoul Wahabou o nde taw noon kañum jangguno ko sahal e ko jangɗeli ɗi ganduɗa kittuɗi jogui ko tiɗɗo kalifandi. eɗen gandi suka no fulɓe mbiyata walla no arabe ɓe mbiyata sabi walaw kana nabi. E suka saaha fo sukaku feñana mum hay sinno woni annabi. E ceerno Alaji Ousmane yiiɗi hankkadi ne ɓoccitade junggo kaw mum o saabu kalfandi ndi musde ɗon. Ceerno Alaji Ousmane felliti yaade Fouta, tawno yakata Fouta nde o waynima kono o ɗaccitaka. O haalani kaw makko o wi joni de o yiiɗi yaademo sanɗo e Fouta. Kaw makko o wimo so tawi a yeki a woppi jangde goppuɗa ɗo nde, sa yeehi toon nde mbaɗa andi so tawi a yettima toon guiƴe kam a tawata toon guiƴe ɓurɗomo moƴƴude jangde, a tawata toon guiɗe ɓurɗomo towde alluwal. So tawi a jaɓino a heddoto ɗo henna, so Allah jaaɓi ko coynime ma ko inchallah an a dañat Qur'ana law taw duuɓima goɗɗani. Kono sikki ala nde taw noon hunde fof koye hoddiro Allah no hoddirimo yilloyo banggue Fouta to. Kanko Alaji Ousmane o yeki toon, o yetti toon no ceerno makko o wirunomo ni ko noon o tawri noon. eɗen gandi almudo rokkata ɗum courage walla rokkata ɗum softede ko tawde almuɓe daɗɓe ɗum. kono so tawi ko foof ko an daɗi hankkadi ne so ɓooyi tan a amat. So tawi ka joom himme a andat ɗon wona gonkama. ɗon ceerno Alaji Ousmane felliti artude Hamadou Hunare. ɗon o felliti wiide jinnaɓe makko joni de mo yiiɗi yaade sakal nde nden tawno kala neɗɗo joom himme wiyatane janggoya ko sakal. ɗon ceerno Alaji Ousmane felliti hoccude sac muɗum yoɓna duwaw yoɓna jordi. ɗo Alaji Ousmane hocci sac muɗum naati e Mauritanie to wiyete sakal. E sikki ala noon jangde sahal eɗen gandi wona edduɗe mawɗe, ko guuron badiyaji. A tawat ceernajo cafato ene waɗi ɗo tillis mum no jogui gueloɗi mum, kono ñallata ko jangguɗo Qur'ana ne wawi Qur'ana jettoɗa tan wona ɗon ene janguinma aɗa ene gueloɗi, walla ene janguinma aɗa reman ɗum, walla ene janguinma tan sa fini ƴewya ko ñamɗa sa arti gona janggude. ko ni mawɓe meɗen janguiranno e sahal. o jangui toon kanko Alaji Ousmane ko Allah haaji ha alluwal makko towi. o ƴeewi ko yinno ko foof e janggude ko Allah newnanimo o janggi ɗum tawi kadi koye saaha dabbo. ko ɗon kanko Alaji Ousmane guiɗa emo jangga no yi haaluwal ngol towi tawi o dañi almuɓe. en duttoto caggal seeɗa ko adi nde o yahata janggoygol kanko Alaji Ousmane, walla ni nde o yeehi sahal no neɗɗo yarata janggoygol no arta ɗon e wuuro he. o artino ɗon saaha goto o tawi ɗon ceernajo mo ganduɗa ene ari ɗon. on ceernajo noon ko ceernajo eɗen mbawi wiide ko Sharif tedduɗo. on kanko Alaji Ousmane o yeehi to muɗum omo salmina ɗum, subaka foof ara o salmina ɗum.
o soodana ɗum goro on saha ko ɗum wonno teddinde gando ɗum wonno teddinde mawɗum e on saha on yimo horsini mum wimo cuhelilam aɗa jangi o wi aha ka almudo o wi aha on woodi sirru mo itti totti mum oɗon sirru kanko Alaji Ousmane o jogui sirru o omo hutoro e duuɓi ɗi goɗɗani no feewi kono sirru o naati e makko hankadi no yeehi sahal nden e on saha hankadi no fati fu o udditimo toon kono o gasnani janngude kanko Alaji Ousmane o dañi dental guila emo janga ko ɗon o woni e oɗon sirru kono sirru o mo ceernajo o hokkunomo sirru eɗen mbawi wiide wonnon duuɓi ɗi en baggiɗi sirru o no ɓuurimo doole no feewi watti so tawi o wirdi ko wirdata ko ɓandu ndu fo wulan becceɗe e muusa kono kala ko ñaagui hen Allah ena jaɓa guila o gaynani wirdu ndu o woori noon kanko ceerno Ousmane haw gayni janngude ko jangganno sahal o wi ceerno makko mo yiɗi ɗaccirede nden mawɓe men nden so tawi neɗɗo jangi ha yiɗi ɗaccirede wiyete aha joni noon ya ƴeewoy hunde gaddami duwono ma mi ɗaccinma ɗo kanko Alaji Ousmane o felliri ummade Murtani yaɓande leydi men mbiyetendi Mali e taw amo yaade almuɓe makko mo yaade sete makko o waɗa jawla wooda ko dañi o arta to Murtani o duwane ko ɗum o waynodiri e ceerno makko eyyi koye on saaha kanko ceerno Amadou o ari ɗon e nder jama mo wiyano so ari joom sirru o ko ɗon a tawata ɗum o ari ɗon o yetti ɗon be tawi o jooɗi nder jama ɗo ceerno Alaji Ousmane ene ari ene wonde almuɓe muɗum yetti naati juma o salligini juuli ɗon mawɓe mbiyata wallu ha juuli ɗon feññangue juuli ha paari gayni rumti soynimo amo jooɗimo ɓaggi ɗon e saldu juma nde tawno on saaha ko jamaji ɗi ko calɗi goni hen o yetti o salmini on rokkimo jungo jaggi jungo ngo ko juuti wimo yettode o wi talla o wi aha ko ni wawata wonde o wi bisimilla maɗa holto gummiɗa o wi gummimi ko Murtani o wi holko adduma ɗo o haalanimo on ceerno Ahmadou holko addimo kanko ceerno Ousmane on wimo min noon ko an cabbinomi ɗo henna min ko an cabbinomi ɗo henna guila hanki mbaɗa tertima ɗo o wi mata aɗa anduno mbaɗa ara o wi ha mbaɗa anduno aɗa ara o wi holno gandirɗa mbaɗa ara o wi komo fenata o haalanimi o wi no way wade fo ar jettoyɗen galle mi faami ka almudo mbaɗa jogui bindol mbaɗa yiiɗi windanede so tawi a windani kam e ɓaade garɗa ko ƴewde hunde ɗum noon mi rokkuma hunde daña no jettotoɗa e ceerno ma o habborodiri ɗum e ceerno Ousmane ɓe nanodiri hen ɓe pokkiti ɓe jeehi galle makko kanko ceerno Ahmad o yettima toon o rokki ceerno Alaji Ousmane bindol kono wona bindol ngol o yiiɗi ko yewtide ceerno Ousmane o haalan ɗum ko Allah hollimo ko eno Allah hollirimo ni o haalani ceerno Ousmane o wi ceerno Ahmad ceerno Ousmane o wi an de aɗa jogui inde Allah wotere aɗa hutoro ɗum inde Allah nde ko ni wiyete ko ni birdirtande ko ɗo nde way ko ni keɓɗande ko won dokkuɗoma ceernajo gon rokkuma ko ni o wiyete tene jippuɗamo nde o rokkuma nde jippuɗamo ko babba o haalani ceerno Alaji Ousmane foof no inde Allah nde heeɓi nde ene wirdirto inde nde no sa wirdinde ene wulna ɓandu ma no feewi ene musna becce ma e sikki ala gara ko min woni ceerno ma ko weeɓani haalde ko ceerno Alaji Ousmane darni kuɗol mum ko windanno daari mum o wi so ɗum ɓenni mbaɗa rokkuma finde wonde ko min woni ceerno ma wonko dokkammami ɗo somi rokkima ɗum kala no birduɗa ɗum a yiyat nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ɗon ceerno Alaji Ousmane muusi e ceerno Alaji Ousmane muusi wimo yiide nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kay e ɗum kam mi meeɗa wayrude ɗum kala no jeccitimi koye makko potanmi kala no lelimi jamma mbaɗa yiya nelaɗo sa sallam o wimo aha aɗa yiya nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kono jiyata nelaɗo Allah sa sallam kada woni ngoral maayo kanko hamo woni o e banggue maayo ene lombi hakkude mon aɗa soynomo kono meeɗa yettodirde ceerno Alaji Ousmane wi aha o wi ay maayo wongo ɗongo o ko mino ceerno Ahmadou ko mino lombi ɗon eske Allah jiyaɓe Allah mbawi jewte ko ni ceerno Ahmadou wimo maayo lombinogo ɗongo ko mino wonno ɗon tene gandirta ko min hande jamma sa lelima maayi nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam gasta taw maayo lombaki hakkude mon taw haydara lombaki hakkude mon no ceerno Ahmadou wiruno ni on jamma Alaji Ousmane yiri noon nelaɗo sa sallam weeti rokkimo jungo wimo mi nani ko kalɗa
mi jaɓi ko mbinoɗa fo mi yi kono noon jimmi ko dokka ham seeɗa komi bayiniɗo ceernam wonko garmi ƴewde so tawi mi heeɓi ɗum mi rutto mi duwodira e makko somi arti hankadi ne komi almudo ma koye jungo ma gommi. ceerno ahmadou wimo mi jaɓi ɗum noon nda ɗum ɗo wattu ko joguiɗa ko yaato ceerno maɗa duwodiron garta koni woni kanko Alaji Ousmane ɗon o hocci bagage makko o ruttima sahal to mbiyeten Mourtani ceernajo makko gonɗo toon o ɓe duwodiri e bawɗi Allah o hocci bagage makko kanko e sere makko ɓe garti e leydi Mali ɓe jooɗoyi haade mabɓe yaade ceerno Ahmadou o tawti ɗum ɗon to Bamako walla to Kay ceerno Ahmadou wimo joni noon inchallah taw o haalni almuɓe wonɓe ladde ɓe nde taw noon seere ɓe mawɓe on saaha ɓe jogata ko galleji ɗiɗi galle ladde e galle wuuro kanko oɗon ceerno Ahmad o wi joni noon almuɓe mawɓe won koɗo mo jaɓɓoynomi ɓe wino on mbaɗa jogui koɗo goto mo Allah hollimi ena ara ko mi jaɓɓoyiɗo ɗum leydi meɗen wuuro men Kay Allah hollodiri min hande min baddi aadi ñande telko garoɗo ɗum noon on mbiyama onon fof yon jaltu jaɓɓoɗon ɗo o neli ceerno Ousmane yo yaaton ko ɗon ceerno Ousmane hocci bagage muɗum fellitoya toon o andini ɗum kadi ñande yetti ɗon ɗo yetti wuuro ngo ɗon ko kañum woni ɗon mawɗo hankadi ni mawɗo almuɓe ɗum noon o haalani ɗon gardinoɗo ɗon almuɓe o pop o wi ɗum garowo o so ari paama ko on Allah ardini ko on Allah rokki ko on Allah suuɓi wona min suɓoto sinno ko min suɓotono mbaɗanmi ko afam noon woni ceerno Ousmane yettima toon e ceerno Ousmane wattama mawɗo almuɓe e sikki ala nde taw noon en ndewi almudagu eɗen gandi alhaali almudagu e o yettima o rokkama hoore ceerno Ousmane kañum nde taw noon ari ko ena gayni janggude eɗen paami jangde hayso gasata kam ko ɓurno sohlede o fof o janggi ɗon hankkadi ne o fuɗɗima tarabba makko ko on ceerno Ahmadou woni mo ganduɗa mo inniri afu makko walla mo ceerno Amadou ni inniri hoore muɗum afu muɗum ceerno Ousmane o e haade men arde toon kanko ceerno Amadou o rokkiɓe koɓe potata wirdude kamɓe almuɓe ɓe o wiyaɓe so jamma ari jehon nokku tel jooɗoɗon ɗon birdon fodde kana wona ujunnaje 14 laɗif 14 ujunere laɗif walla o rokkiɓe ɗon aduduji ɗi ganduɗa e ɗiɓe birde ɗon soɓe birdi hande 14 ujunere janggo so ari o rokkaɓe 16 ujunere janggo ara o rokkaɓe 16 kono kamɓe foof so tawi eɓe birda soɓe puɗɗima kamɓe pop e yawde kamɓe foof e wowtude oɗon wirdu e ceerno Alaji Ousmane ena jeeya e ɓurɓe wawde adade gaynude e nde taw noon machallah ko gowtuɗo course ɓe goori noon kono sikki ala wirduji ɗi ko jamma soɓe pini ɓe dawa e guese ceernajo o ko ndemowo ɓe gona toon eɓe ndema e gonka mabɓe toon noon ceerno o woni ko wuuro ga so tawi guese ɗe jonti hay goto mabɓe artata wuuro so wona gawri arti wuuro eɗen gandi mawɓe meɗen ko noon wonno sifaji munen e nder on saaha ceernajo o Allah ne jarribi ɗum no jogui debbo goto mo wona moƴƴo no fewi debbo o so tawi yontama on debbo rottantaɓe ko seeɗa kamɓe almuɓe ko ɓe hewɓe soɓe jettima goto foof jolni junggo tan gasa ha laaɓa e ɓe jaaha ɓe ñamoye ɓiɓɓe leɗɗe kamɓe almuɓe wonɓe toon ɓe ha watti ɗum ɗon koɓe ñamata ko puuƴe batti jaltude e ɓalli mabɓe e goto e mabɓe fof no waɗi puuƴe sa yi ɗum tan a andat wonko wondi e keediɗo mabɓe goto noon yi ɗum wi onon kam ko ɗum ɗo woni ɓe mbi a minen de ko ɓiɓɓe leɗɗe ɓe min ñamata ɗoɓe ko ɓe mbaɗi min ɗeɗo puuƴe o wi mata on gaddanta ko bottari ɓe mbi a min gaddane bottari nde ari keediɗo mabɓe ari hippiri bottari nde wi ono sagata fof ɓe dani ko ngel ɗo boolel gaddan ɗum boolel manggal tan taw ko longuel gotel woni hen ɗum noon komi kalno ceerno ɓe mbi ɓe ñaaguimo fof oto haalan ceerno o wi kanko o kalno ceerno ɗum woni o hooti o yetti o haalani haala ka ceerno ceerno wi ha o wi ɗum ɗo de joom suudu ma paama ko waɗata ɗo ko sukaɓe janamɓe joguiɗa ceerno so tawi wonko heeɓi ɗumen paama haqqe o waɗɗi ko e ma ceernajo wi wallahi kono mbiɗani ɗum noon mi naniri nofuram heddi komi yiiri yitaram ceernajo o so tawi bottari ndi wirtinomo wirtotomo koye bolowru kono o meeɗa darde boolo o holko woni eyyi ko noon tigui rigui kanko Alaji Ousmane o wurdi ɗon e oɗon ceernajo e hano Allah waɗata ceernajo o ko rokkono ko yonti
ko ɗo ceernajo felliti noddude almuɓe ɓe pop o wi ɓe paamon noon sinno komin rokkanno walla komin feccanannomi ko afam sinno komin hokkanno dokkannomi ko afam kono ko Allah woni peccowo ko Allah woni dokkowo ko woni ɗo ko noon ko garɗon ƴewde ko caggal hande so tawi mi yiyaka fof nena ɗo ceerno Alaji Ousmane ɗo wonko ganduɗa hen ken mbawa haalde e dental walla ko nandi hen saabu eɗen gandi kunnas makko kanko oɗon ceernajo eɗen gandi kunnas o to ummi ceerno Alaji Ousmane heeɓi on kunnas foof ha laaɓi wonande ɓe ganda kunnas ɓe ko deftere nde ganduɗa ɗo inde Allah makko woni defte ɗe ganduɗa ɗo sirruji ɗi fof goni foof o itti ɗum o rokki ceerno Ousmane o wi ɓiyam oɗo afo mi ƴetti ɗum mi waɗi e jungo ma ɓiyam oɗo afo mi resdimamo ha ɗo Allah hanni ko ɗon kanko ceerno Amadou o yi almuɓe ɓe fof beltaki almuɓe ɓe fof cikkata kanko rokki ceerno Ousmane ko rokki ɗum ko almuɓe mbi enen eɗen gonde e ceerno duuɓi capanɗe poɗɗi ni duuɓi nogas ɓeɓe duuɓi sappo oɗo garɗo Fuutanke garɗo wondani e ceerno hay duuɓi 5 tan heeɓi ɗum ɗo fof ceerno itti ɗum rokki ɗum ɗo de wonti jingol kanko ceerno Ahmadou o yiɗi noon laɓɓinde o yiɗi andindeɓe wona kanko feccata ko ceerno Ousmane tigui rigui woni jeyɗo ɗum ko Allah subahanahu wa taala feccani ɗum waɗi saaha goto ñande aljuma eɓe birda ɓe birdi ha ɓe gayni kanko ceernajo o noddi almuɓe pop wonnoon kamɓe mbaddata asur aljuma o noddi ɓe kamɓe foof o wiɓe asur men hanki o asur o weeli ɓe mbiya ha ceerno asur o weeli o wi on ji nela sa sallam no natiri hanki dental ngal ni kamɓe fof ɓe tukki koye o wiɓe hole moɗon jiiɗo nela sa sallam hanki no natade dental ngal nde kamɓe fof ɓe tukki koye janggo e muɗum oɗon sohnajo waɗino waɗanno booliyel mum manggal waɗi hellongel mum gorel almudo o no rondi no jogori nawde o wirti ceernajo wi yomi yi boolo almudo o won noon ene sikkiri wi ala ceerno komi keñiri woppurami nawa wajiɓe tan keyɗi o wi ala yomi yi boolo almudo jesjesini o wi mbimi tellin boolo ɗon almudo o felliti wadde boolo ɗo yeeso ceerno daari boolo wi ɗum ɗo hay neɗɗo goto harata sakata foɓɓe dani ya guese toon noddunoyam kamɓe fof mbiya ɓe gartu ɗon almudo o yeehi toon yetti tawi ɗon almuɓe mawɓe wondunoɓe ɗon ɓe foof o noddiɓe kamɓe foof o haalaniɓe o wi paamon de histoire ko ni yaari ɗon ceerno Alaji Ousmane wimo paamon noon en dañi ko wona ko ɗum adduno en ko ƴewde barke adduno en ko ƴewde dañal adduno en ko ƴewde ɓamtare kono so tawi wonti eɗen ndendine ceerno hande e galle mum enen de hande en dañi ɗo ko fewani joni noon hol peeje moɗon ɓe mbi joni kay jehen so tawi ceerno woodi wi ene waɗa enen foof ndenden ñagoroɗen mo saabu Allah sen ñagori mo saabu Allah no woppat ɗum woni ɓe garti kamɓe almuɓe fof ɓe jetti ceerno o wiɓe oɗon jaafo oɗon jarlo min de mi tinano ɗum ɗo ko waɗata ko kono oɗo korɗo Allah kay hande mi yaforomo ɓe mbi ceerno ala minen kay min ñaguima ko yaafuya minen kay kalɗo ɗum ɗo lorli min ɓe tubani ceerno kamɓe fof ɓe gona woyde on ñande cikkata ko mayɗo ne galle hen ceernajo o feldiri yaafade wi a ha joni noon jaaɓi joom suudu o yo jooɗo yaafimomo bonande nde o wanno nde foof yoɓe jokku gonal mabɓe ngal ɓe gonno kono caggal hande bool wonta wirtade o andani ko woni e bool he bool wonta yaltude o andani ko woni hen ko on sifa woni mo ceerno Ousmane jaggui kañumne ne arti hamadi hunare kala bool dottaɗo mo daara kala koɗo garɗo mo toppiro alhaali mum koye sifa ceerno makko o ƴetti ɗum en jii ceerno Samas hande machallah koye ngal ɗon jaɓɓal yabɓi o wi hole mon jiiɗo mum ɓe tukki koye ceerno Ousmane wi min de mi yimo o wi holɓe o ardi o wi o ardi e kaari o wi nde o ari nde holto natiri e dental he o wi o natiri dental ngal tel nokku tel hakkude kaari e kaari ɗon o jooɗi o wi hol wutte mo ɓorni o wi hamo waɗi ɗum ceerno Ahmadou itti jungo rokkimo wimo bandiraɓe paamede ko ɗum ɗo de woni joom gueɗal o ko oɗo de woni joom sirru o mo ganduɗa so tawi ne sa sallam wirnota ko ɗum hay saaha goto kala to nelaɗo ari ene yiya ɗum oɗo ko woni joom sirru o ko ɗum ɗo de waɗi sirru o itta totta oɗo kono wona yiɗande ko ɗo almuɓeɓe foof ɓerɗe munen hankkadi ne garti pelliti bayade ceerno Ousmane wonande ɓe ganduɗa jaɓnoɓe yamiroɗo ceerno kamɓe foof ɓe paate
jungo ceerno ousmane gila ceerno ene wuuri e yamirore muɗum koye on saaha yeehi ha ceernajo o Allah waɗi rokkimo ko rokkatnomo foof ceernajo o rutti e jomum ɗon noon konguɗi ɗiɗi goni hen ceernajo o no wiroytede ceerno Alaji Ousmane yahani to Guénalé to ko galle ɗo o heddi e konngol premier ngol wi kanko ceerno Alaji Ousmane foddema ko horsinde ceerno o ko ɗum waɗi o yahani o ronku yaade saabu makko horsinde ceerno o eɗen gandi no Nelsa sallam rutti e jomum sahabaɓe makko ɓe no mbano e Seydina Aliyu e wefta Seydina Ousmane momɗi Seydina Oumar hanga Seydina Aboubacar goto hedditi e hakkille muɗum on sifa ɓe mbi heeɓi ceerno Ousmane ko ɗum waɗi ceerno Ousmane heɓani yaade Guénalé to woɓɓe mbi ala ko sirru o foof o rokkino ceerno Ousmane kanko ceernajo o heddi sirru goto o wimo oɗo sirru ko ñande duttimi e joomam tukkoɗa e hunukam he muyna e ɗemgal am he ko ɗon kanko woni kanko ceerno Ousmane o muyna e ɗemgal ceernajo o ɗo sankiɗo ko ɓe wi ko on sirru joori e koyɗe he fodde mum tedduɗo o ronki yaade reedu ndu ƴuufi ɗum tagui malinaɓe to ene toñirannomo ɗum ɗon e kanko ceerno Ousmane won wiɓe ɗum haaɗimo yaade Guénalé ɗe no waywade foof o yahani toon o jottimo ɗon ha woni dumunna eɗen gandi alhaali sifa aduna no wayi e yimɓeɓe batti ɓittindemo ɗon so tawi aɗa yiiɗi wonde khalife payata ko galle bamma saɗa yiiɗi wonde ɗum ko ga payata e nder on saaha Allah welama moƴƴude Hamadou Hounare naɓe ko ɗo woni ɗo ceerno Alaji Ousmane hankkadi ne hakkille muɗum watti arde wuuro bamum eyyi ko noon woni on saaha hankkadi ne kanko ceerno Alaji Ousmane haala makko mawni e leydi Mali e haala makko mawni toon mo ganduɗa joom gueɗal e duwotoɗo Allah jaabo jaɓanaɗo hande ena jeeya e almuɓe makko ɓe wonduno toon ko nande e mawni meɗen ne wiya Mamadou Saydou ene jeeyaɓe wonduno ten ko wiyete ceerno Younous e ɓe koye almuɓe makko mawɓe jeeya noɓe gondi gurel no wiye gurel ɓokki e on saaha bani ko debbo goto eɗen gandi so tawi jinnaɗo debbo yiyaka ko baniraɗo debbo darto darde nene ene wiye Dikko Bokar ko on yaɓɓi koyɗe muɗum yeehi premier yaɓɓi koyɗe mum yeehi deuxiéme yaɓɓi koyɗe mum yeehi tataɓol ko ɗo felliri wiide Dikko mawnam mi jaaɓi hankkadi ne komi garowo mi jaaɓi hankkadi ne ko mbiɗa ko mi felliri hankkadi ne komi garowo kono noon mi jaaɓe dow gueɗel hankkadi ne mbaɗa ara inchallah mi felliri komi garowo mi jaɓanima mami ar noon kono mi yaafima gueɗe tati mi yaafima galle baba mi yaafima leydi baba mi yaafima guesa baba e walla jama baba ɗeɗo gueɗe tati mi yaafima ɗum holko addannomo yaafade ɗeɗo gueɗe saabu nde o yeehi hankkadi ha lawol ngol ɓenɗe makko yiiɗi hodde hankkadi ni o arino ha kiidir e won jiyaɗo Allah goto no wonno ɗoma ari juurat ɗum o fotti ɗon e ceerno Ahmad Boyinaji eɓe jewtida on saaha kanko ko suka ceerno Ahmad Boyinaji heedimo e manggu e sifani ɗum sifaji ɗi no yiɗiri hodde ni kono noon omo huula Fouta no fewi nde taw noon alhaaliji ɗi no mbayi kadi kanko so yeehi o wawa remde e ko nandi hen sifaji ɗiɗon ceerno Ahmad Boyinaji wimo koni an de a huuli to gandumi koni min de hande mi haalanma Fouta ala to gandumi so wona Fouta min gurmi koye Fouta mawnumi koye Fouta Foutankoɓe so tawi aɗa yiiɗi wurde mabɓe goɗɗotoɗa ko jama wonde wiide alma magal goɗɗoɗa alma magal ha laaɓa kala ɗo gardiɗo ndewa caggal mum juuɗa goppa ɗo ko leydi babam goppa ɗo ko galle babam sa ɗaldiɓe ɗeɗo gueɗe tati a famɗat probléme e Fouta ko oɗo ceerno Ahmad Boyina rokkima oɗo conseil kankone o ari e mawni ko biyeteɗo Dikko o wi hankkadi no felliti artude kono noon o yaafima ɗeɗo gueɗe ko ɗum ɗo woni sababu o yaafi ɗon ceerno Alaji Ousmane felliti kañum e konu muɗum ummade to leydi Mali artude Hamadou Hounare eɗen gandi ko morlal jiiri tan mbaɗɗen kono won gueɗe ɗe o wadda toon machallah o artiɗo Hamadou Hounare o ñippi galle makko ɗo ganduɗa ɗo daari hande ɗo tawi wonande ɓe ganda galle ceerno Ousmane holto daari Hamadou Hounare galle ceerno Ousmane daari koye wargo wuuro Hamadou Hounare e wargo taw ko ɓaƴƴo funnangue wargo wuuro ngo ɗon no daari hakkude makko e Guénalé ene ɗon ko galle goto ɓiili ɗon hande o kono nden ko dinguiral ɓolol wonno ɗon bammuɗe ɗe mbiyete ko bammuɗe ya Allah ko kanƴe kadi keydodiri banggue godron ga hedde wonande anduɓe Hamadou Hounare to banggue station Gaye Sidibé hakkude muɗum e garage o ko oɗo sifa de ɗo woni galle ceerno Ousmane to Lombi
nde o arti ɗon kanko Alaji Ousmane eɗen gandi o tawi on saaha gurdam ceerno meɗen ceerno Baro ceerno Ahmad Baro bamum ceerno Mouhamadoul Mansour o tawi ɗum ene wuuri o tawi Alaji Saydou Nourou Tall ene wuuri o tawi ɗon ganduɗa Alaji Mamadou Saïdou Alaji Ibrahima won Kanel ceerno Banaji ɓeɗo fo o rende munen saaha ceerno Ahmadou Bocara mo hoore fonde ɓe fo o rende munen saaha on kanko ceerno Ousmane Allah waɗimo noon ko neɗɗo arsiguinte Allah waɗimo ko neɗɗo jabanteɗo duwaw kala haaju gaddaɗo ɗon so duwima Allah ene jaabo kala ko suuti juuɗe haade makko yettinde o wiyata ko Allah jaabima tene kadi ko noon woori eɗen jogui hen dalil eɗen jogui hen ɓe ganduɗa ko haalɓe biɓe baddama wona nani eyyi ko noon tigui rigui mbiɗen ceerno Ousmane ummima Mali artiɗo Hammadou Hounare ceerno Ousmane no naati leydi Sénégal fuɗɗori ko ziyara ɓe ganduɗa CRM ɓe ɗo tawno ɗon e gollodirde e munen to banggue birnide walla mbiyen baaɗin ɓen Allah no holli ɗumen martaba makko ena gandi holi kanko kono noon heddiɓe ganda holi kanko ko ɗum waɗi kanko ceerno Ousmane o suuɓi yaade e ɓen ɓaade ko ɓen goni mawɓe makko to banggue duuɓi o yetto o salmin ɗumen o juuro ɗumen o gollodiri ɗe ganduɗa ko cuuɗiɗe walla mbiyen gollodiri baaɗin Alaji Mamadou Saïdou yo welewe Allah wone e muɗum walla yo yurmede Allah wone e mum o gollodiri e ceerno Baro no mbiɗen ni o gollodiri e Alaji Saydou Nourou ko noon tigui rigui o gollodiri e Cherif Mouhamadoul Habibou Tidiani o gollodiri e mum golle tiɗɗe no fewi ha waɗi ñalawma goto Cherif Mouhamadoul Habiba noddi CRM ɓe Fouta foof ene ardino CRM ɓe Abdoul Aziz Dabbakh Malick ari Hammadou Hounare ceerno Ahmadou Bocara hoore fonde ari ɗon ceerno mo ganduɗa ko Alpha Ibrahima e dendagal CRM ɓe ganduɗa tawanoɓe oɗon jaman kamɓe fo o rendiniɓe o waɗi sawru gumɗo kanko Cherif Mouhamadoul Habiba o wiɓe emo jogui e mabɓe haaju kono noon toɓe diñoyta toɓe gonoyta hande toɓe mbawi hejje hande ko Hammadou Hounare ɗo galle ceerno Alaji Ousmane nde taw noon on saaha wadde huɓere sengge way kono terrasse dari hande ni CRM ɓe haalateɓe ɗo ɓe poof so wona Tivaoune walla ko nandi hen fof koye on saaha koye kuuɓeje ɓakke gonno kono kanko ceerno Ousmane koye huɓere sengge wonno nde taw noon Allah ene rokkinomo arsugo jaaƴo CRM ɓe fof gaari ɗon ɓe kaldi koɓe kaldanno ɓe baddi koɓe baddanno e ceerno Cherif Mouhamadoul Habib wiɓe garnomi tan ko wadde on présenté garnomi ko hollude on holi ceerno Ousmane oɗon nanamo kono on gandamo garnomi ko andinɗen holi ceerno Ousmane kono wona ɗum tan wonno ɗon ko ɗum woni ko feeñi ko kono golle goɗɗe ɓe gollodiri ɗum ɗon ceerno Ahmadou Bocara mo ganduɗa Kaye ɓen fof garino on saaha e on saaha ko saaha mawɗo no fewi e nder Hammadou Hounare bottaje ko gayi e ceerno Ousmane nde tawno kañum hay sinno wona ɓeɗon hoɓɓe ni e ko dammuli nene mbaɗe tan Djiby Sacké en nene jogui laɓeje munen tan e on saaha hawri koye bamum Djiby Sacké en nani mawɗo Diandiane haala ɗum ɗo joni joni ɗon o felliti yaade to ceerno meɗen ceerno Ahmadou Baro e o yetti to ceerno Ahmadou Baro o salmini ɗum o wi ceerno Ahmadou Baro minne mi ari ceerno Ahmadou Baro wi ko woni minne mi ari o wi aha mi arte leydi he mi tawi fuurankoɓe foof ene kucci ga minnene mi ari ga ene ƴewde ko woni ga ho e mi ari no yimɓeɓe gardini ceerno Ahmadou Baro wimo bisimilla waal ha weeto so Allah jaaɓi kabrodiren ko wawi wonde foof mami haalane e ceerno Ahmadou Baro yeehi ha weeti noddimo wimo Seydi Talla an martaba ma to tolniɗo min mi tawi mi wawa ɓeydudema hay toɓɓere kanko Alaji Ousmane o moosi o wi aha mo ceerno Ahmadou muynini ha enti goɗɗo wawa rokkidde ɗum endu min ko fuurankoɓe ene gara ga tan so tawi fuurankoɓe kucci e nokku so tawi a huccani toon tan ma wonno fuurankoɓe jiiri kono min kay mbaɗa anduno mo ceerno Amadou muynini ha enti goɗɗo wawa muynide ɗum ko ɗo o waynodiri e ceerno Baro ɓe kaldi koɓe kaldi ko ɓe jiidiri toɓe jiidiri to ɗum ko jiidiral waliyaɓe Allah ɓe mbaynodiri ceerno Alaji Ousmane fayi Dakaru Dial Diop o yetti to Alaji Saydou Nourou Tall o salmini ɗum o yetti omo addi duwordi makko walla mo ardi ziyara makko o itti o totti ɗum Alaji Saydou Nourou waɗi no wowno wadde ni wiide ko heddi ko kadi addu ɗum wonko goppuɗa toon o itti o totti ɗum ko tottuno ɗum ko
o watti hen ko heddino ko ɓe calmodiri o duwanimo ɗo ceerno Ousmane hafti wona yaade Alaji Seydou Nourou yirli hoore wi skey koni ko oɗo gorko jolɗi koni ko oɗo gorko jolɗi joɗinoɓe ɗon ɓe kaawa mbi ceerno oɗo suha dia oɗo hay ceerno o hay ko dabbo o hay kaari ɓuri ɗum darde o wi ala wona o ngol jolɗugol ko martaba makko to banggue Allah to darate martaba makko to banggue Allah to ko toon mbiyanmono mo jolɗi wona to daratomo ɗo iskey oɗo suha ɗo ñaama makko ko nela sa sallam ɗo nano makko ɗo ko Cheikh Tidiane woni ɗon iskey ɗum ko kongude Alaji Seydou Nourou Tall eyyi ko noon tigui rigui e gurdam ceerno Ousmane Tall ɗo Hamadou Hounare machallah o wuuri ɗon gurdam ɗam ganduɗa hay sinno woni no fulɓe mbiyata ni e weeligo no juurani on sikka ala barkini no feewi e kanko ceerno Ousmane ko joom karamaji no feewi kadi cuuɗiɗo e nder cuuɗugol mum sa yi hewɓe ena mbiya ceerno Ousmane mbiyeɗa ceerno Ousmane haalan min ko ganduɗa ceerno Ousmane ɓe mbiya min gande ceerno Ousmane tan ko moƴƴo ko gonga ɗum ɓe gande ceerno Ousmane ko moƴƴo e ceerno Ousmane kañum woni mo Allah feññini kadi rutti suuɗi ɗum e nder ko suuɗi ko ceerno Ousmane e cuuɗugol muɗum meeɗino wadde saaha goto almudo makko waɗi jimol e o noddi almudo o wi jimol mbaɗɗa mi nani a yimi kam o wi aha o wi caggal hande jimol ngol woto mi nantugol woto mi nantu jimol ngol foti yimede tan ko ne sa sallam foti yimede ko Cheikh Tidiane min mi yettaki ɗo mbaɗa yime iskey saabu ruɗade mo aduna ɗum waɗi noon almudo oɗon ittingol ɗon jimol walla ni woppi yimde ngol ɗon jimol jaynani ngol ɗon jimol saabu ceernajo o hollitani hen wonde ene welti ko ɗum ɗon yiki ha Allah waɗi on almudo o jooɗi ko Kolda walla ɓe jooɗi ko Kolda ton ƴettuɗen ɗum ɗon ɗo Allah waɗi ko sanki ko kanko ceerno Ousmane almudo makko goɗɗo kadi waɗanimo jimol kanko e nder koyɗol ceerno Ousmane feñinimo kadi wimo an mate mi haalano ɗum ɗo foti yimede ko nabi sa sallam foti yimede Cheikh Tidiane min mbaɗa mooli Allah jimane ham ɓen son jimani ɓen min on jimi kam ɗum ɗo koye koyɗol kadi o watti ɗum ko wanno e gurdam ko waɗino kanko ceerno Ousmane Tall emo jooɗi ɗo galle makko ɗo omo salligino omo jooɗe bang omo wondi e ɓi bam makko goto e ɓaade koye WhatsApp gonɗen walla ni koye jewte gonɗen en kalata inde on woodi ko juuli e ɓernde mum seeɗa kanko ceerno Ousmane ɗo salligintoɗo on waɗini daarimo yi e tinde makko faman sha fal yu'min waman sha fal yakfur faman sha fal yu'min waman sha fal yakfur mo yiɗi yo gonɗin mo welaka kadi so yiɗi yedda ko Allah waɗanno waɗi on itti juuɗe ɗiɗi tottimo wimo Seydi Tall min de ko wonno e ɓerdam seeɗa mo cikkittunomi e alhaali maɗo hande timmini kam ko Allah tigui rigui woni baɗɗo mo ɗum ɗo koye kawisaji seeɗa e ceerno Ousmane jiida e goɗɗe ɗe o waddano e jaagol makko Mauritanie e won e konngol wi hay sinno woni afo makko ceerno Ahmadou Ousmane e sellinani ngol ɗon konngol jañgol no fewi e yaademo e kanko e almudo makko ɓe gari e fongo ɓe jiiɗi lumbude ɓe tawi ɗon laana ala ɗon e ko mbarodi maayo walla ni ko nooro mbiyen lumbini ɓe ɗum haalama lolli kono afo makko ceerno Ahmadou Ousmane lollinani ɗum wi ɗum ɗon ko haaluɗaji almuɓe yiɗɓe ceerno munen tan ina kaala kono ɗum ɗon woodani saabu noon eɗen gandi ñiiwa wawata jibinde tan ko ñiiwa nde taw noon ceerno Ousmane ko cuuɗiɗo ko ɗum waɗi ɓiɗɗo makko gonɗo biyeteɗo Amadou Ousmane kañumne ko cuuɗiɗo hono no suuɗorno ni bandiraɓe Hamadou Hounare on calmitama on juurama e kodda ñeñɓe min calni min juurimama ceerno Haadi ko noon tigui Moussa Ba mi weltanimama e mawnom Yaya Niang mi weltima tigui rigui min balɗe juɗɗe batten moƴƴe ko noon Ahmad Tidiane Madana Djibril Saky Mbow e ko noon tigui rigui en beltanima Allah en beltanima Bébé Sow o salnama juurama walla mbiyen Abdoulwahab Sow ɓaade hande mbiyetemi ko Abdoulwahab ɗum noon ko feeñi ɗo he écran he foof en calni ɗumen juurima ɗumen jettiɗumen en manti ɗumen Ibrahima Ismail Tall e ko wona ɓen Oumar Guissé en foof gari ɗo en inchallah en beltanimamaɓe e joni noon eɗen gara jokkude seeɗa nde taw jamma o fooɗima no fewi ceerno Sy kadi eɗen gandi ko gara o yewtude kono no waywade foof ma en jokku seeɗa ko adi nde nde eɗen gudda yewtere nde inchallah ceerno Ahmad Tidiane Madane ma jafuɗade mi leeli artude namdal ma a namnima ceerno Ousmane tawi yaari ko fannu Al Qur'ana tan walla ala ko defte yaari
eɗen mbawi wiide ceerno Alaji Ousmane kanko gandal makko e ngal Allah tottimo ngal nde tawno neɗɗo so heeɓi gandal to heeɓi martaba wonta heɓata martaba to banggue Allah Allah ene rokka ɗum gandal ngal ganduɗa wona e defte heeɓi e saabu Allah subahanahu wa taala o wi ko kuule kam mi andino on hooram e wattaqullah wa yuallimukumullah e so tawi on kuuli Allah tan Allah andina on holi kañum e ngal gandal Allah tottimo kono gandal jangga ngal o jangi ngal ko fannu alqur'anil karim o jangi ko fannu biyeteɗo baaɗin ko ɗum ɗo kanko ceerno Alaji Ousmane o yaari e ko ɗum woni ko nanimo inchallah hayso o jangi defte eɗen gandi seereɓe men nden kam nan jangga defte kono ɓe ɓuurani woɗɗinade defte he ko oɗo fannu woni mo ceerno Ousmane mo tinɗen mo nanɗen ko ɓuuri yarude kono Allah andinimo gande ɗe ganduɗa ɗen gona e defte goni no Allah subahanahu wa taala wino son kuuli kam mi andi noon hooram ɗen Allah rokkimo ɗum ko wona ɗum ko galle ceerno Ousmane mo ganduɗa ɗo yalti aduna ɗo ko galle mo cifiɗen o hedde banggue weyndu ya Allah ɗo galle to wonno galle bammakko ɗo ɗon hande woni ɗon ko mawni meɗen ceerno meɗen imam leegal jingue walla mbiyen imam Hammadou Hunare biyeteɗo Hamsatou Zacharia ko ɗo galle munen ɗo ɓe ganda Hamsatou Zacharia ƴeewa sana ganda pooguel sukaɓeɓe ƴeewa sana ganda baydi ko ɓeɗo de goni lomtiɓe ɗon hande e galle he galle ono machallah o barkini no fewi galleji kewɗi jalti hen eɗen gandi Ahmadou Mamadou o wonino ɗo ene fedde walla mon ɗo e fedde he ni ado ɗo galle bammakko ɗon kañumen jalti koye oɗon galle woni Saydou Samba galle mo ganduɗa gonɗo Thienel Baba Demba hedde lowre Samba Kone ɗo ɓen kañumen gummi ko e galle oɗon galle eɗen gandi ɓen e ceerno Ousmane kañumen beete Samba Kudi kañumne e ceerno Ousmane kamɓe jiiɗi yumma e baba e machallah walla taw kamɓe jiidi baba sen paljani ɗon sen garti banggue ceerno Ahmadou Ousmane mo ganduɗa ko kañum woni afo ceerno Ousmane e walla kalen ɓesgu ceerno Ousmane mbiɗen ceerno Ousmane ko Allah rokkimo ko hunde hawnide no fewi emo jogui ɓiɓɓe jeeɗiɗo worɓe emo jogui jeeɗiɗo rewɓe e ceerno Ahmadou Ousmane on woni afo makko wiyete ko Ahmadou Ousmane e ɗahiru ceerno yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum Mouhamadou ceerno yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum Oumar Talla yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ko noon tigui Harouna ceerno yo Allah yurmo yaafo ɗeyyibo ko noon yo Allah yurmo yaafo e haadi kodda yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ko ɓe goni ɗo galle ɗo woni galle ɗo ko Ahmadou Ousmane e ceerno Oumar e ceerno haadi yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane to banggue rewɓe ɓe ganduɗa suwaɓe ceerno meɗen ceerno Ousmane e ko Fadimata Ousmane walla mbiyen Dede Fama ko noon tigui rigui Aminata Ousmane ba Yummun Siré Dia e Abba Dia ko on woni Aminata Ousmane ko noon tigui rigui Mariame Hawo mo ganduɗa ko cuddiɗo ceerno Ahmad Tidiane to e nato Sanguel Obali ko ɓi ceerno Ousmane Salamata ceerno ene wonde Oumou ceerno ene wonde Kardiatou ceerno ko ɓe goni ɓe ganduɗa ko sukaɓe ceerno Ousmane so tawi ala mo jejjiɗen ala mo paljuɗen koni rigui woni ɓesgu ceerno Ousmane o joguino noon ko suddiɓe naayo e ko ɓen ɓe ganduɗa o woni ɓe o wurdi ha Allah nawtimo o woppiɓe kamɓe foof koye aduna e kamɓe foof ɓe gubbimo inchallah ko ɓen suddiɓe naayo woni Binta woni de mo mbiyatno Dede Binta ko noon tigui rigui e Hawo ceerno e ko noon tigui rigui e no wonde Aminata Gawol e ko ɓeɗo goni suddiɓe makko so tawi ala mo jejjiɗen walla an no limore nde wayni ala mo paljuɗen e mbiɗen ko Binta e Aminata e Hawo e Hadja ko ɓe nayo inchallah ɓe goni suddiɓe ceerno Ousmane ɓe ganduɗa wurdi e munen ɗacci ɗumen e aduna kamɓe nayyo foof ɓe gubbima bandiraɓe Hammadou Hunare on jarama on juurama on beltanama no yewtere nde gasani kono ko ɗo jowɗen ɗum ha ñande wonde so Allah jaaɓi arno yewtidde moɗon ko musidɗo moon Ali Abdoulahou Tall salni juurima kala ko waɗi hen gakkande oɗon ñaaga hen yafuya nde taw noon en mbino ma en jettini ceerno Ousmane Hammadou Hunare ɗo en jettinimo ɗon en jeehino en gartani lawol makko hajju en gartani no almuɓe gurno ɗon e galle he foof en meeɗi waɗ ɗum ɗo yewtere wonto jettinɗen hande en jettaki kono noon ko saaha o faaɗi ɗum noon ñagamen yafuya